tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to daro gela virasa kon waktu yoni ha to ndulmaji e nder galle ceerno Alpha Djibrilu Kane eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ulamaw e almameɓe toon to Agnam Wuro Siré jooɗima hanki o jangde alqouranil karim ɓe erima autorité ji ɗi ne ɗaccitta Farba Ngom hande o mo wona karɗo cellala tawiɗen toon to Robos ko ɓuuri yawde yaccade to leydi Mauritanie ken tolno e 150 ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru ko lana mabɓe hayti caggal nde paani kikiɗe hanki o kamɓe nanga e maje kaɗeɗe Nouakchott oɗo saaha tottama autorité ji leydi ndi to leydi Mali général Assimi Goïta ko hoorejo leydi ndi jillu balɗe joyni tawi toon to Moscou laamoro ko leydi Russie jonde hande altino hakkude makko e Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie ngam ɓeydude jokkodiral hakkude Bamako kame Moscou to Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara nottima noddandu yimɓe muɗum kono wo holliti ɓoyata mawo yaltin konnguli makko beele eyi walla ala mawo jeye sumgoji octobre fandu so tawi a jomiraɗo haaji kabruji men jolam jaɓirima en jaa ha toon to Iran kame Israila ha fayma to Damas Russia Turquie ma en jaade musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjindeji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinde jawre ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andine dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjindeji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase tati morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba hoorejo jaagoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko ne tawi toon to leydi Sina jonde hakkunde makko e joomen ngaluji ɗum noon ko jonde koɓe mbiyata from économique hakkunde leydi Sénégal kame leydi Sine kanko on hoore jaagoɗo leydi Sénégal wo erima taw kadi ko ɓen joomen ngaluji e seeɓɓe haqqillaji taw kadi koɓe yimɓe leydi Chine nde mbawa yettade leydi Sénégal mbawa gollade hen beele kadi leyɗele ɗiɗi ɗe pour wawde jogade finde e ɓamtare mawde no feewi subaka hande onon woni kay jayɗeli leydi Sénégal kewɗi garti walande kay diplomatie mo leydi Sénégal koko rutiri caggal no feewi jeeyi sababu noon ko hewɓe kay ɗaɓinanoma hanki toon to Abidjan lamnogo leydi Nigéria wala leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene gasa kay ma toɗɗe e gardidi wala nde cetal ngal CEDEAO wawa lomtade Bola Tinubu Ahmed kono ɗum laataki laati ko président mo leyon woni sahali wona ko on tigui woni oɗo saaha toɗɗaɗo hewɓe noon gatte leydi Sénégal oɗo saaha kay to banggue ɓamtare leydi Sénégal caggal leyɗele koko usti no feewi yogay jomin yiyande to banggue fannuji politique no feewi keddoɗen koye Sénégal jaagoɗɗo Sénégal naɓe finaɓe caggal leydi Sénégal kanko on Yacine Fall wo holliti wonande Sénégal naɓe heɓe taweteɓe toon to leydi Iran ɗum ko caggal fitinaji baɗɗi toon to Moyen Orient hakkunde leydi Israël kame wonde Iran jeeyi sabano wo holliti kene tolno e Sénégal naɓe hewɓe jaltinama leydi ndi taw koye ballal mabɓe hewɓe hen noon nawama toon to leydi Turquie ko toon mbawata ƴettude laaɗa ndi wawa gam artude leydi mabɓe Sénégal gam fabadeɓe wonde bomboje e kala saaha pectoje toon to Tehran lamorgo a leydi Iran Assemblée nationale mo leydi Sénégal yaltini konngodi muɗum wonande Guy Marius Sagna o sardiyanke mo ganduɗa e kala saaha kukkitowo konngodi mo holliti guilay sarɗiyankoɓe yewtuɓe o wino kala ken wiye sukara korka yogay balle taske kala o hollitino ko darnima ko itte ha laaɓa o holliti noon nguɗo laamu ko ari ko ɓe sardiyankoɓe kolliti momti ken wiye sukara koora kono mbatti ɗon ko balle ko fate taske o holliti wonande kay borjingol jawdi ha nden heddi toon to suudu sarɗiji e ɓe sarɗiyankoɓe taweteɓe toon to suudu sarɗiji ndo leydi Sénégal sarɗiyankoɓe Pastef noon jonnani ɗum hay seeɗa o holliti kanko wona deƴƴowo nde tawno ɗum ɗo henna woni darde makko jamma e ñalawma kala Alpha Ba ko kolaɗo kuuɓala état du Sénégal wo holliti toon to port autonome de Dakar woni kaggulade o jaɓɓima toon ken tolno capanɗe tati ujunere tonnes taw ko fati banggue produit engrais wallidde ndema hitande ujunaje nogas e joyyi hitande ujunaje nogas e jeegom gam ɓamtude calɗi ndema e ndera leydi ndi Sénégal tawede
on directeur général gardiɗo o kaggulade mo leydi ndi Sénégal hande o yogay syndicat ji gollotoɓe kolleti natini hofgo juuɗe ha tenti noon ɓen enseignement walla mbiyen ɗen syndicat ji autonome de enseignement supérieur woni SAES ɓe kolliti hofgo juuɗe fuɗɗoto noon ko nogase nayya nduɗo lewru woni ñalawma janggo so haaji jomiraɗo kamɓe ɓe garti ko lelkinade laamu ngu ko fate danude fond wallide ɓen enseignant ɓe ñawɓe walla ni mayɓe hen walla ɗaccuɓe sukaɓe dofolɓe walla tampuɓe walla yaaɓe foftode mumen ha hande ala ko gasi haydara hofgo juuɗe wongo kay ko ɓen gollotoɓe e cuuɗi ñawoje ɓe kolliti kamɓene hofgo juuɗe ɗum ko balɗe tati ñalawma hande o fuɗɗoto caggal kay pelle ɗiɗi syndicat ji nodduɓe wonande laamu ngu ɗofto wonande nandiral baɗangal hakkude mabɓe ɓe kolliti ha hande ala kala hay nandiral gotal laatingal ɗona ko fate cellal ɓalli farbangoma jeeyi sababu noon hanki o almameɓe kame ulama o en hewɓe e sehilaɓe yaadiɓe kala mbaɗi jonde mumen toon to Agnam Wuro Siré kamɓe noon fandare nde kay ko erade o farbangom mo ganduɗa guila nogasi jeeɗiɗi lewru avril ne tawi e nder kaso toon to Rebeuss wona kattanɗo no feewi o sa gonaɗo ɗon ɗo avocat ji makko daari kay beele o accite hay so tawi woni koye dow sarɗi beele o yiiloyo cellal makko nde tawno haqqe makko ene rokkimo kay wonande so tawi o sellani yaltude ndu dumbirde ɗen ulama en noon anduɓe almameɓe ɓe erima autorité ji leydi ndi ha tenti noon ɓen joguiɓe ɗi dossier ji ne mbawata accidde farba ngom ko ɓuuri yawde e yaccade jeheten ko ton to Linguére to negari ko suka gorko mo duuɓi 17 kañum tawa hanki o ene welta e lokki ɗum ko nokku biyeteɗo Patte-Kouré noon ne tawi nder commune mo Thiely noon tawete ko toon to Linguére inde makko Ifa Ka duuɓi 17 o yaranno gendarme ɓe ras dolli mbawi tigui yewtude toon ɓandu makko nawa to hôpital Magguetlo mo Linguére ko wona ɗum kono sa enquête udditama e ɓandu makko kono hollitama o wona kay ngakkaɗo rafi cellal to banggue haqqille teska kadi e makko caɗele holko jeeyi sababu ngol bartugol ko wonde kala loskoji ene jokke oɗon sifa keddoɗen ko toon to Linguére gaddaten koye accident baɗɗo hanki takkusana musɗo no fewi ko woppuya goto dogano dogdu sattude no fewi ɗum ko hakkude Daara Jolof kame Mbullo He on accident noon ko on oto tigui yani ha tarli ken toon 11 neɗɗo wawi gagnade hen nayo ne tampi no fewi ne tawi toon to hôpital mo Daara Jolof Elisabeth Diouf beele mbawa hebde cellal ɓalli mumen wonande noon gendarme udditi hen enquête e oɗo hen woppuya janɗo taw kadi ha waɗi tallo mbiri hewɓe noon kolliti woddoganno ko dogdu sattudu no fewi mayde Papa Coulibaly ɗum wonno ko nayi lewru février hitande ujunere 25 ɗum ko caggal enquête luggonde waɗano ɗum ko caggal nde o biteɗo Landrin gujabinde jaggano goɗɗo noon tumaɗo hen ko Kalidou Thiam mo mbiyata l'éducateur de police on noon wawino dogde ɗum noon koto Yembol wonno on noon jaggoya ko toon to Tambacounda wonno ko ñande 16 lewru juin ko nden wo nanggano e ballal nden kay kisal o attira to Dakar o hettama noon yeeso juge wonande kay o qirlima kanko tigui yooɓi fittandu on suka jamma taw kadi koye lebte musɗe tigui ɓe mbarimo jeeyi sababu noon ko ñamade nde o ñamluno oɗon suka sali yobde yande konguɗi mettude noon jeeyi sababu hutori doole kono yiɗano wardemo mataw ɗum koko yanti hen seppo manggo no fewi yuɓɓinama taw ko seppo jamniyamo ɗum ko toon to Saint-Louis woni ndar gueƴa ɗum noon ko dental yaadiɓe APR ko ɓen juɓɓini ɗum ɗon ɗum noon koto Ndiofena ɗon tan to ñibirde APR ha fema l'avenue Macky Sall yaɓani pont Faidherbe jo seppo noon detti toon konnguli muɗum Amadou Mame Diop gonnoɗo hoorejo sursadeji leydi Sénégal kamɓe kala ɓe eri ko biyeteɗo Mansour Faye nde accitte ko ɓuuri yawde yaccade o gorkajo taweteɗo e nder wonande ɗiɗo hen dumbirɗi jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo wonande hajjiyankoɓe taw koye dental Daka Madina Gounass caggal kayde laana mabɓe ndi o dañi tardement seeɗa mbawi yetta to Dakar laamogo leydi Sénégal ɓoyata noon ɗo alkamisa maɓe jette toon to wuuro teddungo ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe Weltare TV
weltare ɓiɓɓe fulɓe andude Masar Abdoulaye Sara kabruji men ɗo e nder wuuro Tudungo Madina Gounass ɓen hajjiyankoɓe dental Daka Madina Gounass Allah newni ɓe jeehin toon to hajju Makkatul Mukarram ha toon to Medina Allah newni ɓe mbawi wadde dendagal golle hajjude gila kono hen sunna kono hen ɓuural kono hen farilla Allah newni foof ɓe mbaɗi ha timmi e oɗo saaha noon waɗi caɗele seeɗa to banggue gartagal ga e leydi Sénégal banggue affaire ngaji ɗi saaha mo ponno artude on saaha tardi kono oɗo saaha mo kalten gammo Allah newni kamɓe kala ɓe garti eɓe tawe toon Dakar o lamorgo leydi Sénégal alhamdulillah alamin goto ɓe kala holliri noon weltare mum no feewi e yaade e dental Daka Madina Gounass dendagal ko ponno wadde ko hunde mankani hen sowona ko ɓurti ala ko manqui waɗama ha timmi kono kadi ɓe koddiri so Allah hoɗama jaaɓi ko alkamisa garoɗo o ɓe jettoto ɗo e wuttude ngo Madina Gounass e on saaha noon soɓe jettima ɓe jaɓata ɗon ɗo caali ceerno waɗe jangtowol guila nde ɓe gimmi ɗo haaɓe jetti toon koɓe golli nde ɓe gondira e foof ko hebbi eko fiɓi foof haale ha timma ɗon ɗo caali ceerno yeeso ceerno e on saaha ceerno wawa wadde hen duwaw goto kala on saaha wawa ruttita toon to immino wonɓe ɗo e Madina Gounass goto fata galle muɗum ɓe ganduɗa ko guure seraji Madina gonno e jaaɗentel Daka goto kala hocco oto mum fata wuuro men ñagude Allah kadi nde Allah kadi tawtorede kadi hajji mo woori taw enen kala eɗen tawtora Sa Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Sambulo de Madina Gounass fede weltare TV weltare ɓe fulɓe andude Masar Abdoulaye Sarr ceerno Ahmadou Sambulo golle ma jooɗi peewi to wuuro teddungo Madina Gounass waɗɗani leydi Gambie jillu ceerno Mouhamadoul Bassirou Tall waɗino jillu mum toon to leydi Gambie jillu ngo noon gasi ha laaɓi ne artana men e nguɗo hen jillu koddanene Abouba Capital FM eyyi ko noon tigui mbiyen jillu ngu waɗanno ɗo e nder leydi meɗen te Gambie kanko ceerno Bachirou Tall khalifa ɓesgu Cheikh Oumar Foutiyou Tall joofi e jamma hanki o caggal nde waɗi ɗo e nete e nder leydi meɗen te Gambie kene tolno e balɗe 5 ena wayno de eɗen gandi ñalawma aljuma o ko toon o juuloyno juma to Banjul taw ko taanigo kadi ko tokara makko caggal nde ummi toon jamma o waɗa hadaratul juma ñalawma aseɗo daw finirano ko ziyar caggal ziyar o noɗen gandi laamu leydi Sénégal joɗoniɗe ɓe ɗo ambassadeur Nelly lomto mum colonel fayi yadude Oumar Sambo e délégation timmuɗo ardiɓe diine ɗo e nder leydi meɗen te Gambie a tengti Imam Ratib mo juma mo Serekunda e alma meɓe joom duɗe en e fitram gollen fof mbawi tawtere ɗo ziyar délégation gummiɗo to Mali gummiɗo to Mauritanie to Sénégal to Bissau to Guinée ɓeɗo fof keeɓi tawterede ɗo ziyar mbaɗaɗo ɗo hennete e Diabang kanko noon ceerno Bachir nde o yalti o holliri beelama makko mawɗo fewde laamu leydi Sénégal e laamu leydi Gambie caggal tan ndenka e kisal ganduɗa kadi ɓe tottima ɗum ha tengti kadi jaam gonɗo hakkude leyɗele ɗiɗɗe o duwima kadi o donima julɓe adunaru windere o weltinima kadi dendagal ɓiɓɓe fulɓe to mbawi wonde e nder lesdude Baba Adama nde o weltinima kadi dendagal ɓe ganduɗa ko almuɓe jooɗiɓe ene janga ene jangguina Qur'ana ɗo e nder leydi meɗen te Gambie o holliri tan de kanko ceerno Bachir o heeɓi ɓernde ɓumde faade ɓeɗo jiyaɓe Allah e almuɓe kala kanko ceerno Djiby Sow mo ganduɗa kanko woni jaatigo o holliri beelama makko mawɗo fewde e wuuro Diabang e leegal mum e Serekunda tengti e almuɓe fitram golle en kala ha tengti noon koreji makko ummiɓe to Mali ummiɓe to Sénégal eɓe wondi ɗo e golle ɗe pop kanko ceerno Djiby Sow o holliri beelama makko mawɗo aadi o ko hitande faande yo gueno tawtore meɗen ko denen Abouba jokkodiranno e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Diabang koddanina Abouba ha toon to leydi Gambie golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to leydi Gambie paaɗena ko to leydi Mauritanie jagorɗo awo maje kadde leydi Mauritanie yowino awo ganni fina tawa o holliti e nder ɓatake makko ɓoyata gon awo kayma fuɗɗito ñande gasi jeeɗiɗi dulewru ndu gonɗen awo takkomaje ɗe ma mbaw fuɗɗitade ko ñande 30 ko awo fate crevette ñande 1 lewru fandu ndu ma ɓe mbattoyade ha dorto nder maaje to haɗon ha 6 ndu lewru fandu so jemiraɗo a haji jagorɗo rendo leydi ndi woni jagorɗo ñawoje o holliti parquet de Nouakchott holliti arti hanki o ko fati cellal ɓandu gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Abdelaziz mo ganduɗa heeɓi safara muɗum taw koye suudu safara to Nouakchott laamugo leydi Mauritanie o holliti oɗo saaha mo goɗe cellal ɓandu makko fuɗɗima tigui nadde e makko no fewi fuɗɗima hebde cellal makko ɓen safroɓe kolliti o saaha kadi o wawi ruttitade nokku a dummirdu makko ko waɗa ɗum kono diɗɗal avocat ji makko erima nde o accitte ko ɓuuri yawde e yaccade jagorɗo
walla ni mbiyena ton to Nouadhibou to Nouadhibou noon teskama toon wonande hanki o walla mbiyen maaje kadde leydi Mauritanie kono koye maaje ɗe Nouadhibou ko laana ɓen ɗannotonoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola ko ene tolno e 150 ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru ko ɓen tigui tambiɓe nden kay kisal maaje ɗen kadɗe mbawi tigui fawde juuɗe mumen e kan laana kaytunoka ɗum ko caggal nde ɓe paani ɓen kan laana noon e tawi hen jeeyaɓe leyɗele kewɗe e nder Afrique o sana ɓe tottama juuɗe autorité ji toppitiɓe oɗon fannu e nder nduɗo hen lewru tan ko ene tolno e hewɓe kay ɗanninoɓe e ɓen ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru mbiyama teb taw koye dowa oɗon sifa keddoɗen koto Nouadhibou suka mineur mo suwa taw dañde duuɓi 17 jooɓinoɗo fittando sehili mum mo rendi classe école taw ko toon to Nouadhibou legal ngal mbiyata legal ngal mbiyata al sharaka ko toon tigui ɗum wanno waɗɗani port autonome de Nouadhibou on suka noon wiyama teb o sa mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe inde makko Ahmeda Wuldu Mashoud ko conseiller municipal de la commune Ashlikha ene tawi nder district Ngabou e tawde guidimaka wo erima autorité ji leydi Mauritanie nde mbawata fabade Mauritanie naɓe jeeyo nangaɓe hedde banggue keerol hakkude leydi Mauritanie kamɓe leydi Mali ɓen noon ko tefoɓe jawdi walla mbiyen ko tefankoɓe walla ni kone hoɓe jawdi walla ni ko aynaɓe e wiidemo ɓe nawa noon ko toon to Kaya taw nanguiɓe ko armée leydi Mali o saha noon aɓe goni ɓendinede toon to Bamako laamugo leydi Mali andaka noon koɓe mbaɗi kono kadi oɗo saaha ɓe erima nde ɓen mbawata fabede accite ko ɓuuri yawde e yaccade police o holliti ɓe teɓima bandiji 5 ɓe ganduɗa gullitali kewɗi faade commissariat de Tayyireta 2 ɗum noon ko wiɓe hewɓe wujjiri toon to legal Darou Naima ngam guykaji teskaɗi ɓen nangaɓe noon tawa mabɓe kaɓirɗe kewɗe no fewi ɗum ko caggal nde hewɓe kay batti wullitade caɗele mumen lawola Nouakchott Nouadhibou o sa teska toon ko wen peƴƴirde leydi mawde no fewi jamma e ñalawma dognoɓe otoji noon hewɓe hen ndentinama ne dograta seesa ngam teskede ceene ɗe no garti tawi dow o tali ni ene heewi no feewi ko fati équipe toppitiɓe ittugol ɗen ceene ɓe kolliti ɓe darni équipe mabɓe mo mbiyata jamma ñalawma 24/24 ngam wawde kay laɓɓinde ngol bolol ha yimɓe kay ɓuura wawde tigui jeyde ya ngara e kisal ɓen dognoɓe camion ngaji camion autoji transport kala e nder ngolɗo bolol ngol a Nouakchott faade toon to Nouadhibou keddoɗen teskama toon kuppiraji courant ken wona waktuji kewɗi no fewi ha jeeyi sababu noon sawaba ko landa politique wiyete no ñiŋi no fewi o galle tambiɗo ɗam kuɓɓam ko ganduɗa hande o ɓe keɓani ko laaɓi hullirama ko pan jeeyi sababu o kono ande communiqué goto yaltani état de barahna guure taweteɗe mum kala to ne kadi ko nguleki sattuki tawete toon ɗon ɗo teska kuppiraji courant kewɗi e nder diwan muɗum kala paɗena ko toon to leydi Mali ñalɗi opération ɗi waɗi ɗum armée leydi Mali ɗi indiri fama 6 ha nogas nduɗo hen lewru yogay région ngaji wonande leydi Mali taw kadi koye guure taweteɗe no ko mbiyata dugu koloko ɗum noon ne tawi nder commune aji kewɗi no fewi holliti on communiqué noon ko koninkoɓe leydi Mali diwan Farabougou kame Sokolo ha famata Nampal Lera nonne kadi Mouradia Gawo Tumbuktu Gossi ɗiɗo nokkuji kala ɓe kolliti mbaɗin opération Gulɗo Diawa ɓe poftini basuji kewɗi joguitiɓe kono kadi ɓe kolliti ɓe teɓima won kadi otage uji ɗi paabi ɓe kolliti noon otoji kamen motoji kewɗi ɓe mbawi dirguide ɗen gueɗe kala général Assimi Goïta ko hoorejo leydi Mali omo tawe toon to Moscou laamogo Russie hakkude makko e nando makko Vladimir Poutine e bismago muɗum hande o altine 23 lewru juin ko hande ɓe jolodi taw kadi gaɗa ko toɓɓe yewtidde ɓeydude to banggue fannu kuɓam woni énergie kono kadi to banggue transport yagara maɓe kaldu banggue ɓeydude nden kay kisala ha leydi Mali ɓuura kadi wawande hoore mum to banggue fittude dinguiral muma ha ɓuura yajande hoore mum ngo jillu noon ko jillu balɗe 5 ko wona ɗum ko noon kanko o général Assimi Goïta taw ko hoorejo leydi Mali wayriti toon
wonno ko nogase jeyi lewru juillet hitande ujunere nogase tati taw koye jonde hakkunde Russie kame Afrique Umar Tatamali woni inde makko wonno ko hoore jagarɗo laamu leydi Mali e laamu Ibrahima Boubacar Keita 2014 hettama e yeeso ñaawoɓe rewɓe tefoore ko fate banggue ɓeena borjinɓe jawdi leydi ndi taw koye codgol avion présidentiel kami heblude koni koɓɓe guila e matériel uji ha e comci e cuɗaji mumen kala jeeyi sababu ken tolno e milliard uji nogasa ko préje franc CFA ken tolno 69 milliard ko fati heblude ɓen koni koɓe jeeyi sababu noon hewɓe nangano hena ene hen noon boire fili kono ne kadi kanko Oumar Tatamali hettama en o yeddi noon ɗen gueɗe kala ha soori ladde ala kala ko ɓatti e makko hay seeɗa paɗena ko toon to Niger noon ko jango waɗi toon to région mo Tillabéri waɗani keerol leydi Mali kene tolno e yimɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen sappo e nayo mbawi gagnade hen ɗum waɗi koye poste contrôle armée leydi Niger taw kadi koye localité mo mbiyata Bani Bango ko toon waɗi waɗani keerol leydi Mali otoji 6 moto e wiide jani nde woni tigi ko yani oɗon nokku jeeyi sababu noon nden fiyande ko wulnde jaw no feewi paɗena ko tan to Guinée Conakry caggal biftugol wonande maître Mohamed Tarawore ancien bâtonnière mo ganduɗa biftanoɗo jamma nogas ene joofi nogas go e galle mum weddoya ko hedde keerol leydi Guinée caggal nde fiya ha watti ɓafde no feewi fedde baro ɓene kadi fedde baro avocat ji emowa ɓen jonnani hay seeɗa ɓe erima autorité ji leydi Guinée ne mbawata wadde darde timmude no feewi beele kadi rende ƴiƴama e pittali ɓesguji ɗi nde tawno e kala saaha ɗe biftene keewi kono joofa hen tan ko laamu militaire kala ko kalɗa sa renaki tan baltoyta koye nokkuji goɗɗi no feewi to leydi Côte d'Ivoire deuxiéme congrès wonande RHDP ɗum ko hanki o ngal moɓodiral ngal ganduɗa tawama ɗum Alhassane Dramani Ouattara hooreji ɗe ndi gonɗo e ciltirɗi manda mum tataɓijo kamɓe noon ɓe jeeri ko kanko on Alassane Dramani Ouattara beele kadi wawa ƴamtandeɓe lefol laamu e dawal naya ɓalwo holliti wonani haalaji mabɓe wonani yidde mabɓe kono ɓooyata maw huccidi ɓesguji leydi Côte d'Ivoire o waɗa haalande makko jeeyi sababu o saaha noon hewɓe ɓesguji leydi Côte d'Ivoire naɓe ene tijji haalande Alassane Dramani Ouattara beele ma o jeye e ƴamoɓe lefol laamu octobre nde hitande walla ala ko way wonde kala lundo ngo moɓodiri ko wayno Tidjane Thiam Laurent Gbagbo Sall Bele Goudé wonɓe kala kolliti jonnani ko jeeyi sababu inɗe mumen tawaka e doggol listiji beele mbawa jeeyede ɗi sumgoji ɓe jonnata so tawi kay woni Alassane Dramani Ouattara jogori wiide ko eyi ma jeye e ngol ɗo hen ƴamgol lefol laamu walla ala to bene ko attaque baɗɗo e poste de police ɗum noon koye nder leydi ndi noko mbiyata Koura Fa noon koye nder leydi ndi ngu jangu noon waɗani mayɗo ni gañiɗo kono noon waɗi matériel uji kewɗi boni toon jonde wattude 60 jonde CEDEAO jooɗide toon to Nigéria Abidjan ɗo gandi ko laamugo leydi Nigéria wonno gardiɗo ngal cetala wonande ko Bola Tinubu Ahmed hoorejo leydi Nigéria mo manda mum to banggue CEDEAO silti ha laaɓi hanki onon hakkillaji kewɗi kettino e Sénégal mbete wona Bassirou Diomaye Faye jogori kay wonde président de CEDEAO ɗum laataki sawru mbaggu ngu wahliti fayi ko toon to Lihon woni Sierra Leone holi oɗo hen toɗɗaɗo ko Julius Mada Bio hoorejo leydi Sierra Leone wo holliti noon manda makko mawdore hen darde tinde law beele kadi addude Jame Kisala e ɓerɗe ɓesguji CEDEAO kala wo gonɗinani jaltugol AES e CEDEAO wo erimamaɓe nde ɓe tawtata bandiɓe en kamɓe kala ɓe ndenda lawola to Cameroun teskama no feewi e nder ndu lewru ndu gonɗen haalulaji bonɗi mettuɗi cegnorɗi haalulaji ñiŋoje musɗi ceekoji hakkude leƴƴi woni ko teska to banggue réseau sociaux ha e radio ji ha e ɓatakuji kala ɗum koɗo ɓatti ɗi sumgoji jogoɗi wadde kay e nder leydi ndi ɗon ɗo Paul Biya gorko o nayejo ɗo jogori kay wiide koko ƴamata lefol laamu e ɗiɗo hen sumgoji wonde avocat ji gendidiɓe erima
wonande kaya autorité ji ni battata haqqillaji men ɗiɗo konnguli ɗaccitiɗi ne jaa ene gasa ma bonnoyi ko heewi no feewi to Gabon hoorejo leydi ndi woni Olingi Brice Nguema o holliti ñande nogas jeetati ndu lewru omo fiiɓi kay wadde moɓodiral manggal no feewi to palais des sports mo Libreville ɗum noon ko yidde darnude landa makko beele o jogo landa keptinaka e nder leydi ndi ɗum ko caggal sumgoji jewtuɗi o hollitino ko ndimago makko tan nayimo kono ala kala landa ka o jogui ɗum noon o erima ɓesguji leydi ndi kala ma o darnu landa taw koye dow inde makko caɗele faggudu leydi Gabon hooreji ndi siifi hooreji leydi ndi siifi gam hadde jagorde muma ɗannade premier classe e nder avion nonne kadi borjinode jawɗele caggal leydi walliti kala mone ɗanno yo ya e place économique caggal beele kadi beele leydi ndi wawa fiɗɗitade yoga e ngaluji wawa tigui jokkude golle mum yoga e sifaji goɗɗi kala to leydi caada ko wargoji muslimaɗi toon ken tolno pittaɗi nogas woni ko yoɓa toon goɗenede ko sukaɓe rewɓe kala ɗum noon waɗi koye maayo kebbi taw kadi o saaha mo ganduɗa ko délégué général le gouverneur de état de maayo kebbi waɗi toon jillu mum ko ene tolno 2 kilométre walla men kilométre ji 5 hakkude nokko mbiyata manda kuwe ken tolno pittali nogas woni ko mbaɗa toon 42 noon mbawi jaggede hen o saaha taw ko ɓen tubaɓe adduɓe oɗon fitina no feewi joolam jabeeri ma en jaa ha toon to Syria Irak ko noon kadi États-Unis de Amérique Ukraine Turquie ma en jaɓɓo musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia mi salminima. Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayabo TV kabaruji men ɓurɗi tegtude e jolama jaɓeri e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi France toon ene wayno leydi hono France dey wawi hono kono rentinde gonɗin avion ngaji ko nande 400 m wawde kay ittude kay ɓen taw kadi ko France naɓe wonɓe toon to leydi hono Israël gam artirde ɗumen leydi hono France ende wonno hono guerre o ene jokki toon aɓe jogui ɗin kulhuli ɗum woni jagorgal noon ko fate hono gueɗe caggal leydi wawi wonno bayyinde ɗum gam wiide wonde alay saago ɓe garta e nder leydi mabɓe toon to leyɗele hono dendude Amérique kamɓe de ene wayno ko huulono e mabɓe ɗo ko ɗum kodi koɓe mbaɗi ɗum noon ñande hono asatare ne jofi ñande alatare nde ɓe mbawi tigui yande toon to Iran gam ene pamno wonde ko Israël yana mabɓe nde wonko waɗi gueɗe kewɗe kamɓene noon wonɗoɓe wawa yettade ko leyɗele dendude Amérique mbawata yettade ɗo nucléaire woni ɗo ɗum addani noon Donald Trump ƴetti hono pilital wawde yande e ɗiɗon site uji nucléaire toon to Iran ko wayno site Fordo en ko wayno Natanz en ko nande Isfahan en ɗum ɗo fof wawi hono ko nokkuji nucléaire ko fewdarno ɓe mbawi kay wiide wonde fandade mabɓe nde ɓe joguinoɗe ɓe jettima ɗum ko ɗum noon waɗi noon wonde noon Iran suwa taw kay ƴettude kay kañumne haalande mum gam wiide wonde ko leyɗele mbaɗi e dendude Amérique mbaɗi ko kañum en de maɓe mbaw kadi kamɓen ɗe joftade ko waɗa ko nde tawno wonde ɓe mbino wonde so leyɗele Amérique mbawi kadi ko yettade ɓe maɓe gat peɗeli mabɓe ɓe picca ɗum noon waɗi noon e oɗo saaha de koko jiiɓi no feewi leydi Russie ene wayno kañum e Burkina Faso cifodiri wonde kay gam wiidene ma nucléaire toon to Burkina Faso toon to ene wayno dey toon to Russie to ene wayno dey ha joni kamɓe ene jokki kay fiide leyɗele taw kadi ko leydi hono Ukraine ene wayno toon to leydi hono Turquie nandiral mumen e hakkude mum kadi jagorgal hono leydi hono Mauritanie mbawi hono nandude kadi kamɓene gueɗe kewɗe no feewi ko fati kono technologie ɗum noon e nder lebbi tati garoji ɗum noon Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e jolama jaɓeri taw wonno koye dade musidɗo moon Alhassane Oumar Mbotia gorko mo Sandogo gam weltare Ayabo TV gorko mo Sandogo golle ma jooɗi peewi to leydi Syria ko attanta susida woni ko waɗi toon ken tolno no gasiɗiɗo neɗɗo heddima hen toon to Damas taw ko église julirde Issa yankoɓe état leydi ndi joofi peɗeli ko état islamique to Iran Arabie Saoudite holliti yonnani hay seeɗa fiyande nde Amérique waɗi e nder leydi Iran ɓe erima noon kaldigal e jaam nde waɗete beele jaam duumiɗo
wawa artude oɗon fannu jagorɗo affaire étrangére mo leydi Iran tawama toon to Moscou laamogo leydi Russie dañi joɗade Vladimir Poutine gam ƴettude peeje miijoji hono ko wi Iran ma yofto ma Amérique andu kañum koko yoftoto hay so tawi woni Amérique holliti heeɓi fandare ɓe kolliti ngal gandal de woni koye mabɓe kala ko derguita ko kamɓe pewno maɓe pewnu kadi ko ɓuuri ɗum e wiide laamu leydi Iran ko wala ɗum ko subaka hande o Israël joori bomboje ɗum ko toon to Tehran wonande kay suudu dumbirdu wotru dañi tigui derguitede hen kono kadi Iran holliti kañumne koko yoftoto e oɗon fannu keefa heeɓi bomboje misilaji e drone Gulde Diaw kentono yimɓe jeeɗiɗo mbasi en pittano wi Zelensky to Turki ko jayindi yanke bireɗo fatti Altia mo ganduɗa gandaɗo no feewi ñingɗo Erdogan horeji leydi ndi ha sappani ɗum ni ko fewani kañum nanga hanki wedda e nder kaso taw ko jayindi yanke keptinaɗo no feewi ɗum ɗo hen no wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko Saydou Abouba Jolam Jaberi Alsan Oumar Mbodj to leydi Gambie Kodren Abouba Madina Gounass to teddungo Amadou Sambalo kettimala kijjam yo jaam Allah hiraneno